ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jolofa raneru ferlo weli ngara fuladu ɓundul lowre kon waktu yoni hato gidimafa eko tari ɗum kala en jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacirgo laamu ma joɗoɗo e ɓen hollirɓe koye mumen ko candidat ji ko fate sumgoji 2024 gam heɓanade parrainage wonande keɓugal yahoyde ɗina sumgoji to leydi Mauritanie ma en ketto musidɗo meɗen Alhassane Oumar Mbodj ma artanen ko fate banggue dokkirgol awdi e nder kabruji men e nder gendi leydi Mauritanie to leydi Mali hanki o ko jangu waɗi e nder kan mo juura ne tawi nder diwan mo tene ko gueɗe ɗe kala goni koye pundi laamu leydi ndi ala kala ko fuɗɗi saktude hen to leydi Gabo joom suudu gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Sylvia Bongo wiyama teb subaka hande o gam tumedemo dirtini koppareje jonɗe no fewi to leydi Niger kene tolno e koninkoɓe jeeɗiɗo mbasi pitale nder région mo Tila Bari taw koye pelgodiral hakkude mabɓe ɓena jihadiste en kabruji men mana en ha to leydi Burkina Faso kame Ghana ma jaha to Côte d'Ivoire kame Guinée Conakry Cameroun Soudan ha to Benin kame leydi Maroc ma en jaa ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore di noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mam Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e kotari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdullahi Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Raneru Ferlo e kotari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogase jeenaya silto hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare tv ha mbawon larde toon gueɗe mon jahoje kala ko musidɗo mon Saydou Abouba sa yeehi to YouTube a tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe walla weltare tv ma taw toon tengade nde sa waɗi abonné kala ko wawi yaade guila e buuɗal yurmede jorgo miijoji Kumpital mon coftal ɓalli foyre gendi gueɗe jahoje weltare kala ma waw yettade mon sira annabi o sallllahu alayhi wa sallam coccorgal kala jewte mum kala ma on mbaw hebde ɗuma jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ne yettane jara wonande gurel te ɓe ganduɗa ko yaadiɓe jayde nde ne duusa jayde nde beele jayde nde no ɓuura ƴellitade ko nonne kadi docteur djibisi no ceerno djibisi docteur djibis o nonne kadi ciggam nangue wulgue jeewa nonne kadi duɗala cheikh omarol fouti tala e duuɗe goɗɗe kala e ɓenne kadi yaltinoɓe ko fade banggue publicité ji mumen kala e nder jayde nde ha jayde nde ɓuura wawde darade tigui rigui yewtere men buuɗala yurmede ko fate tarihaji annabaɓe aljuma walla mbiyen altina ha aljuma hakkude sar Abdullaahi Saar kame ceerno Haali Abdullaahi Sy mo gaddanta moon kala subaka tugganma altina ha faynma aljuma kanko ceerno Haalidi Sy omo andina dendagal bandiraɓe taweteɓe France ñalawma hande aljuma o kikiɗe mawo tawe toon to Compiègne noon ko wuuro tawetego nder leydi France hande noon ɓe jogui toon mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam janggo aseɗo maɓe kirduɗon ɓe mbaɗoya mawlidi nabi toon to Le Havre kala noon jiɗɗo yiide mon wawi jokkodirde tonggode 07 53 35 88 81 kabruji men leydi Sénégal gendarmerie nationale leydi ndi ɓe kollitiɓe teeɓima ñande nogas e jeeɗiɗi duɗo hen lewru kene tolno 150 kilo taw ko huuɗo bonko ko wiyete drogue ɗum noon ko toon to Mbour ha faynma toon to Sédhiou ɓe nangui ɗum ko wona ɗum ko noon ɓe nangui kene wona 30 kilo toon to Sédhiou ɓe tetti moto goto kame oto goto dañi noon nangaɓe hen kono ɗo saaha koye loskoji goɗɗi ɓe goni ɓe tetti kene tolno e 70 kilo ko wona ɗum ko noon inde MT ko ancien police jaaɗo foftorde mum kam nanguiɗa 900 taw ko lahasa gramme taw ko huuɗo bonko kanko noon wo holliti o yeeyani wo fooƴiri tan ko fodde oɗo sahna mo tawe e juuɗe ɓena dadiɓe gartaten koye parrainage ko fati banggue heɓanade sumgoji tijjaɗi nder leydi Sénégal ɗum waɗata ko nogas e joyya lewru février hitande fanede jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu ma jooɗoɗo e ɓen hollirɓe koye mumen ko candidat ji ɓen hollirɓe koye men kene tolno 75 oɗo saaha parti holliri hoore mum koko ƴamata lefol laamu e sumgoji payaɗi ɗi mawo dañ joɗodade mabɓe gam heɓanade ko fate banggue parrainage siftinde won parrainage noon ko yata waɗa jogui 13 sarɗi yanke walla ni 120 wonande maire kam ene wondi e président ji ardiɓe départemental koye leydi ndi Sénégal keddoɗen gatten koye jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam heɓanade ɗum juɓɓinaɗo nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru teskama noon e bila jaltuɗo ɓen tambiɓe nden kay kisal boliɓe kolliti e nder région mo Thiès kene fotta wonde accident ji jonɗi woni ko lima hen 49 accident kono kene fotta wonde 49 accident kene wona 160 dañi hen victime 159 mbawi faabede neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum ɗum noon ko tugganma nogas e tati ndu lewru ha fema nogas e jeetati ñalawma hanki o e wiide hujja mara taw kadi ko gardiɗo ndenka e kisala boliɗi to Malika plage ne tawi nder Dakar Malika plage laana tati ɓiwa taw kadi ko ɓen yinnoɓe ɗannade fiyade maje kaɗɗe faade toon to leydi Espagne kan laana tataɓa woni fuftinaɓe kamɓe waɗi hen dogɓe waɗi hen nanggaɓe 160 kono kadi goto biteɗo a sow mo duuɓi nogas e jeetati nanggaɗo hen
jeyaɗo e yuɓɓinoɓe ko fate banggue ɗeɗon ɗanle dañi settade e yeeso dadiɓe ɓe wahina nin zada ko fate banggue ɓen ɓe ndendinta e kala saaha gam fiyade maaje yaade faade toon to leyɗele a Europe siftinde moon oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Sénégal koko dari darde tinde gam haɓade koko dari darde tinde gam haɓade kala ko fate banggue ɗeɗo henna ɗanle taw kadi ganduɗa ko ɗanle ɗe ndewani lawol e kala ñalawma cuppittoɗe nder leydi ndi Sénégal e kala banggueji garten koye fitina baɗɗo toon to Lac Rose ñande nogasi jeeɗiɗi ñande hen ko mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam oɗo henna suka gorgo Mamadou Faye o suuɓi ko yaade to Lac Rose gam yeɓoyde ɗeɗo ceene e ngoɗo henna cangol maayo jongol no feewi luwi toon moto noon on moto mo waɗɗi omo fijira omo yeehi omo yaade sehil makko debbo biyeteɗo Adama Hawa Diallo on noon ko duuɓi nogas yarata liggotono koye station service Rufisque on mo yaaduno noon ɗon ɗon dari noon film omo fijayi moto makko nde ko perdi contrôle o yani suka debbo nde yani ko hoore nde yenire leydi nawat hôpital toon wasi fitta num kanko su gorko noon o waɗama garde à vue oɗo sawmo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe keddoɗen koye ɗiɗo hen tanaji jeeyeten ko toon to Kébémer noon Kébémer ko tana musɗo waɗi toon ko debbo mo duuɓi debbo mo sukaɓe jeegomo kam yaltini hoore mum aduna gam duppude hoore makko o duppiri hoore makko noon ko bidon essence mo yippi e hoore makko caggal nde yippi e hoore makko noon o jaggi almet o duppi ɗuma balɗe tati fawi hen o yalti aduna kono kadi ɗon balɗe tati ɗe o leeli to hôpital kanko on jaltuɗo aduna baltaɗe leeli toon to hôpital ko toon dadiɓe tawimo gam loskude kanko suko debbo wiyeteno ko Ella Ndiaye joom galle makko wiyete ko DB joom galle noon ko notable koolaɗo no feewi e nder leegal mabɓe taw ko leegal biyetengal dokki kokkaɗo hurum no feewi sa yi ɗum tan a hoolata ɗum kono debbo ɗo woni hôpital ne tampi no feewi e yeeso ɓen loskoɓe o holliti siftinde moon oɗo saaha leydi Sénégal kala debbo garɗo ne gaañi walla ne dañi caɗele heewi ko loskede beele ko piyaɗo holko rewi hen beele ko dugdaɗo holko woni e galle moon ko joom galle ma fiima walla hol piiɗoma ɗi loskoji kala ne heena kala koɓe kaali ko ɗum docteur ɓe bindata so tawi gasi ko ɗum woni ko nawete ɗum noon jeeyi sababu hannde heewɓe ne tawi nder kasoji gam sababu ɗeɗon gueɗe neɗɗo saɗa wonde mum wonde mum sa natti woto fi woto yennu woto haydara accu ɗum tan yaha a bolmuma jeeyi sababu noon kamɓe loskoɓe ɓe loski debbo holliti hakkude makko e gorko ko duko jamma duko ñalawma gorko waɗimo tan koto boni wo iwrta gorko ñaamo ni nano ko haala bonka mettuga gorko noon ƴetti ko debbo jeewo fawi ɗum e dow makko kono kala ko haalde debbo jeewo kono kadi ko goɗɗum wontantamo mette nanguimo noon wo soodoy bidon essence o waɗi suudu makko gorko ne wonno nder taarode ne looto nde yaltiyi bidon wiya ha noon mbasa duppoyde nawle o ko ɗon wo ummi hocci bidon o rufe hoore makko o woni hoccude alme ɗo gorko dogi yalti noddoyde yimɓe yo ngar beele yimɓe cetto wona kañum duppimo nde gorko arata taw kam o huɓɓi kuɓɓugol cattugol no feewi gorko noon nanggama darima yeeso tribunal mo Louga ɓe ni to kaso gam yeebade fittandu ha yalta aduna ɗon ɗo rufanno hoore makko pétrole walla ni gasoil walla essence ko ɗon gorko fonno nangudemo haɗamo so yiiɗi seeramo walla nawma yeeso lawola kono dog addoyde yimɓe beele wona seede woto wiyede ko kañum duppimo ko ɗon noon soki gorko o ma en gartoyoɗon kabaru sen keɓoyi ko ɓuuri hen labde wuuro wiyetego Jambere ene tawi nder commune mo Touba toonne kadi ko tana musɗo waɗi toon sukaɓe yanoɓe inde e wuuro ngo wattidi ko haare hakkude SS mo duuɓi 17 kañum yooɓi fittandu mo AB duuɓi nogas e jeeɗiɗi duko ngo noon fatidi koye konjam ɗam ɓe jarno ɓe dugdito noon kanko SS o yaltini jaasi o lappi biyeteɗo AB 27 o noon wasi hen fittanu mum ɗon ɗo naweteno ɗo suudu safara o waɗi ladde o dogi kono gendarme ɓe ndendi mbawi nangudemo kanko SS oɗo saaha omo tawe e juuɗe ɓen a dadiɓe jeeheteno ko ton to Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Sambalo jamma mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam yuɓɓinama to Madina Gounass Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar mi salmini feewi kono kadi mi juurimaama mi salmini dendagal weltare TV e dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu gueɗe ma
kampumen ɗo e nder wurgonteddogo majjene gonas sar Abdullaahi Saar jam mawdu nabi sallallahu alaihi wasallam jubbinama e nder ley Sénégal ko noon jubbinira ɗo e nder wurgonteddogo majjene gonas gila tan hedde ñalawma e nder ñalawma alarba o kamɓe haftinaɓe juɓɓundi ɓe mbawi yaade toon to jama mawko majjene gonas mbawi ƴewde jonde nde holno wonirta e holno sifoto kamɓe haftinaɓe juɓɓundi nde wiyete futuro gew juula nde gasi ɓe mbawi wadde siège uji maɓɓe e six uji maɓɓe e lettre ɓe beltontima ha waɗi fayida ɗum ko jaɓɓorade armuɓe jogoɗo tambade on jamma ndi ha 11 jamma yoni ko nde armuɓe gaari yamtode dental ngal foof mbawi joɗade golɗe nde puɗɗa noon machallah armuɓe jimi jimde baɗɗi fayida jimde dental ngal kono kadi ɓe mbaɗi jabti jammo ha jammo wawi wadde fayida no fewi fewi ceerno Bachirou mo ceerno Ousmane Thiam mbawi tewtere golle ɗe kala e saaha waɗa siira annabi o sallllahu alayhi wa sallam dendagal bandiraɓe kala mbawi tewtorede mawɓe gaari ɗon mbaɗi rawde Allah ɗon mbawi wadde salatul fatiha kono kadi e hettade kadi e jimɗi ɗi hay dendagal armuɓe tokkiɓe kala hay dendagal sukaɓe kala mbawi joɗade golle tidde mantiniɗe han guftini jammo ha no hannirta ni Sar Abdullaahi Saar hono ceerno Ibnu Umar Ceerno eɗen gandi o saaha omo tawi toonde dolaji tedduɗe Amérique kanko e Ahmadou Bayel Ceerno ɓe mbawi kadi hollude weltare men no fewi ɓe mbawi yedde ɗum en direct Dakar TV gila golɗe puɗɗi ha golɗe gasdi ɓe mbawi ittude gardiɗo Dakar Média kono Elage Abou Ndiaye Sar Abdoulaye Saar mi salminima jurnimama no fewi mi salmini bandiraɓe kala e kuɓal ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo to Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓe fulɓe andu dinma ɗo e Madina Gounass. Amadou Samba Lo to Madina Gounass on mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam jibbinaɗo ɗon ko jibbina ha to Kidira to nder galle ceerno Habou Diallo ha to Ndulmaji Dembe ziyara lataniɗo ceerno Alpha Djibril Kane kam yoga e nokkuji goɗɗi kala sen giwi to leydi Sénégal Ziguinchor eɗen ciftora musidɗo meɗen Amadou Saga Kebe mo ganduɗa neɗɗo moƴƴo jangguinowo Qur'ana bajetoɗo jeeyowo kono kadi kumpitowo moƴƴo ne wiiɗo duttitiɗo e joomum nde joomiraɗo ɓeydata yurmede makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala to leydi Mauritanie paɗena to leydi Mauritanie laamu leydi ƴetti pellital rokkirde awɗele beele haɓade ko fati e banggue caɗele ndema beele ndema ka yaara yeeso ma en ketto hen musidɗo men e nder kabruji men leydi Mauritanie Alhassane Oumar Mbotia jaam hiire maɗa. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wabarakatu Sar Abdullaahi Saar kabruji men ɓuuri teftuɗo e leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o mawde nogase jeenayyi lewru silto ujunnaje ɗiɗi e nogase tati ko fattiɗo e nder leydi hono Mauritanie Ahmed Salem wuli el arbi ko kolaɗo kuuɓal jagorgal ko yowiti e ndema o tawtarama e ñalawma jeslare nogase jeeɗi lewru silto ujunnaje ɗiɗi e nogase tati neldugol awdi to nokkuji deɓeteɗi e nder leydi he fodde noon temedde tati e sappo e nayyi taw ko toon gawri wawi hono neldede jangguinoɓe taw ko fatti e sociologie e rima laamu ngu nde ɓeydata taw kadi ko yaruɓe o oɗon banggue gam kay e sumgoji ɗiɓi cuɓi ɗi jangguinoɓe taw ko laamu ngu suuɓi e ƴettude gam jangguinoyde toon to duɗal jaaɓi hatirde jagorgal hono leydi hono Mauritanie ko yoɓiti e taaride Lalia Camara tawtorama batu jagorɗe juɓɓinagu toon to Dakar laamogo leydi hono Sénégal ko yowiti e gueɗe taaride e leyɗele pamara doole jagorgal hono leydi hono Mauritanie ko yowiti e gueɗe koppareje o wi jobdi kay hono ɓen taw kadi ko saɗɗiyankoɓe wonnoɓe saɗɗiyankoɓe e pension ngaji mumen koko yowete batu gawdirago hono wadde e kala yontere waɗi noon ñande nogas e jeeɗi lewru ndu gonɗen ndu jagorgal pétrole kañumen o guerɗe joguiɗo konngol laamu ngol biyeteɗo nanni wulde suuga o wawi fennude ko yahete e dow mum ko wiide kay ko fate on loi biyo kadi ene haaɗa ko fate hono violence e ɓen taw kadi ko rewɓe hani e sukaɓe hono rewɓe on loi de la dignité wi wona hunde wonde no fewi ko yimɓe tan ene mbawa haalde ko beela ɗum wona hunde kadi hono jaɓade suwa taw e kala nde jaɓa ma laamu ngu wawa kadi wono bayyinde ɗum haalana yimɓe ɗum no poti kadi nanirde ni ko fati noon e ɗen taw ko soldateɓe woni wonde hunoyankoɓe sappo taw ɓe leydi hono Mali wiyaɓe gaɗi toon leydi Mauritanie gam ƴettude hono safara e ɗen caftorɗe mabɓe ɓurde kadi hono ɓallade wi ɗum no foof wona hunde kono jadide no fewi ala foof ko woni hen o gonga nde tawno kamɓe kadi so tawi Mali e wadde hono ɓen darde mabɓe ko wotere haade mabɓe ko wotere wona kay ko wiide wonde ene adda ƴettude ɓen ene safra ɗumen ka e banggue Mauritanie wona hunde kono jadide no fewi
ko fati noon ko yowiti e mawlude nabi amen mouhammadou sallllahu taala alayhi wa sallam ene wayno dendagal leydi Mauritanie ndi foof ene wayno waɗi hono jamma o ha ɗiɗo e Nouakchott leeɗe ɗe mbawi kadi e jumaji ɗi mbawi kadi hono yuɓɓinde ɗum jumaji kadi ɓurɗi kadi hono mawlid ɗo here mbawi hono yuɓɓinde mawlid o gam jarde oɗo nelaɗo ɓurnaɗo hono windere nde tawno kadi hakkude leydi hono Mauritanie e leydi hono Sénégal wona kadi maayo ngo wona kerol hakkude mabɓe ko ɓiɓɓe yummago woɗɗi ɗon ɗum waɗi yimɓe gummima toon to woɗɗi guila jorat Nouadhibou ɗo e lamorgo taw ko leydi hono Mauritanie Nouakchott hani e Rosso mbawi hono yaɓande to palol dande maayo gam yaade toon to Dara Halayɓe tawtoroyede on mawlud kadi baɗato toon e kala hirade e taw kadi koye gardugol oɗo khalifa taw kadi ko mawɗo biyeteɗo Nourou El Hadji Mamadou hono Moussa Ly ko nden tigui maw jamma o waɗi no hannirta ni yimɓe foof mbawi hono weltima e oɗo jamma no waɗirani e hande e hanki noon ene wayno kadi ko ziyara wawi waɗede toon e guure ɗe foof taariɗe ɗon Dara Halayɓe mbawi kadi hono tawtorede ɗum gam kadi juuroyade ha ɓen taw kadi ko anduɓe men taw kadi ko ruttuɓe e jomumen hani e ɓen taw kadi ko juuroyade kadi e ɓen ɓe heddiɓe ɓe waliyaɓe heddiɓe juuroyade ɗumen e dagade ɗumen hono duwaw wiide kadi yen battini kadi mo wuuri en ɓeydi kadi ene ustaki e oɗo diine nde tawno ala ko dañƴen ala kadi ko joguiɗen so wona mawninde oɗo taw kadi ko nelaɗo men Mouhammadin sallllahu taala alayhi wa sallam ɓurnaɗo windere mo Allah kadi taggiri gam yo ande ko oɗo tigui waɗana hono jamma kono kadi ono mawɗo ɗum noon Saar Abdullaahi Saar ko ɗum woni ko tungunuɗen kabaruji men fati ɗo e nder leydi hono Mauritanie wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar moƴƴi gorko mo Sandogo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ayawo weltare TV. Alhassane Oumar Mbodja golle man jooɗi peewi ko wiɗa ko kala en mbi allahuma amina ya rabbi sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali eɗen mbiya tan yimɓe ɓe nden to wone kabruji ha tenti noon oɗo saha hakkude leydi ndi Mali kame leydi Mauritanie wiyeteɓe tacci gane cafroyo toon e jaaha ga en eɗen jiiya bindanɗe kewɗe bindirele Facebook eɗen jiiya hen commentaire uji kewɗi yimɓe mbaɗata yo ndento nadde hakkude leyɗele ɗiɗe yo ndento kadi haalde hen ko jomumen jenanaka ene mbuura haqqillaji yimɓeɓe taw kadi ganduɗa leyɗele ɗe kode leyɗele cehilagal jokkodirɗe tene kadi ɗoftodiroje ko fate banggue gueɗe ɓamtare kala to leydi Mali hanki Mali heeɓi kene wona a janguji tati kono nguɗo hen jangu hanki wangu sanga juulal takkusana koye kamikage goto kay jinnoɗo wadde kamikage complexe jinnoɗo yande e cas militaire tawete to juura noon tawete koye diwan mo Teniko ne tawi nder région mo Mopti ɗum ko hanki nogas e jeetati nduɗo hen lewru sanga 16 heures pawɗo no feewi kono gueɗe ɗe kala goni koye pundi mawdi no feewi ala kala ko leeri hen haydara ɗon ɗo laamu ngu joguiɓe konngol armé o ala kala koɓe cakti hen kono ne kadi pelle wadɓe gon jango kañumen ala kala ko cakti hen haydara koye wonde kala ma ena gartoy hen gartoten koye Nations Unies kene fotto wonde ujunnaje tato e temedde tato laafa mbu laawa ka mission MINUSMA taweteɓe nder leydi Mali puɗɗima yaltude leydi ndi ɗum noon jeeyi sababu ko nandiral hakkude leydi Mali kame loni wonande ɗo saaha ma loni yaltu leydi ndi ɗo e mayirɗe ndeɗo hinitande woni tan ɗo e 31 lewru décembre ko waɗa ɗum ko 160 laafa mbu laawa jambareɓe Sénégal tawetenoɓe to camp militaire mo Gawo walla mbiyenne mo Mopti oɗo saaha ɗacciti oɗon camp militaire gam teskede golle mabɓe koko gasi e nder leydi ndi ha laaɓi leydi Mali ene ɓeyda jokkodiral hakkude muɗum e Qatar ɗum koye jonde hakkude Abdullaahi Diop jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali kame hoore jagorɗo mo leydi Qatar woni Cheikh Mohammed Ben Abdourahmane
ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaajƴe no feewi ko fate banggue ɓamtare leydi Mali e ɓamtogol Mali teskede jangoji hewde yogay banggueji leydi Mali kala jeeyi sababu colonel Assimi Goïta o fiiɓi walande yaltinde sembe no feewi ɓen koninkoɓe ha leydi ndi ɓuura wonde jaam e kisale nden ka sen jeewi to leydi Mali koto leydi Guinée Conakry Mamadou Doumbouya hoorejo leydi par transition hanke nder communiqué mo yaltini wo erima walande ɓiɓɓe leydi ndi kala kaldigal gonga e gonga ɓe piwodira ɓe gonda e kaldigal cellugal ngal kaldigal noon o yiɗi ngal laato ko ñande manditare leydi Guinée dañji ɗum duuɓi 65 gila tan hitande 1998 ko nden leydi Guinée jeyti hoore mum nden manditare noon jogori laatade ko 3 octobre lewru fanundu to leydi Guinée Conakry géré coréen tawete ko hedde Côte d'Ivoire lawol faade Côte d'Ivoire noko bileɗo bangu we to ne kadi hewɓe jalti ene tawi nder perspective mo lola hewɓe jalti mbaari laabi ɗi bisuji panoɗi Côte d'Ivoire kala mbaali kay koye baade mbaali koye boowal mbaali yebde ko koode ha weeti jeeyi sababu noon ko caggal nunɗoɓe wuuro mabɓe nde nanga par gendarmerie ala kala koɓe keeɓi hen ko laaɓi ko saabi ɓen nanga ɓe kolliti ɓe mbatata gila tan heccenke a fen ma hande kala hewɓe kay koko donki ɓennude to leydi Gabon ko général Olongui hoorejo leydi par transition baɗɗo kudeta 3 lewru août janggo waɗata ɗum lewru e jappere e derguiɗo laamu Ali Bongo o ndimba janoɗo élection caggal nde cetal tammingal sungoji leydi holliti ko kañum gañino o holliti noon sungoji ne ɓawli no feewi jeeyi sababu derguiti laamu bongo laamiɗo leydi ken tolno duuɓi 50 feccere ñiiwire koɓe laamino leydi ndi on Olongui ma waɗ jillu mum ñande 1 lewru octobre ɗum ko ñande alende faade toon to Congo Brazzaville hakkude makko e nando makko Denis Sassou Nguesso ɗum ko caggal nde wonno jillu makko toon to Guinée équatorial sowona ɗum ko leydi Gabon keddoɗen ha joni subaka hande o joom suudu Ali Bongo o ndimba gonnoɗo hoorejo leydi ndi kam wonno premiére dame leydi ndi Sylvia Bongo wiyama teeb subaka hande o ɗum ko caggal nde nangano ɓiyi ko afo biyetenoɗo biyete Nouruddine beddaɗo e kasso ngam tawede mum milliard uji kewɗi kankone tawedemo ken tolno e temedde 2 milliard koppareje franc CFA kanko on debbajo mo franco gabonaise joom suudu Ali Bongo ndimba wiyama tebne tawe e juuɗe ɓe dadiɓe wi procureur André Patrick ko on hollitiɗuma to Niger kene tolno en jeeɗiɗo koninke kamen mbara e nder attaque jango wango ɗum koye région mo Tilaberi hen joyo maayi koye accident de circulation wi jagorɗo nden ka leydi ndi biteɗo Salif Modi kono holliti ɗum ɓe mbara koye diwan mo Tilaberi ko toon ɓe mbasi pittali mabɓe jokkodiral jungo e jungo hakkude leydi Burkina Faso kame leydi Ghana ɗum ko caggal toppitiɓe ko fate banggue service renseignement ɓe leydi Burkina Faso nde jokkodiri e service renseignement mo leydi Ghana ɓe mbawi hollirde nokku biyeteɗo Sisala nokku biyeteɗo Sisala ne tawe e nder fattuhu ene tawe nder leydi Ghana wona wonɓe toon taw koye pelle seɓɓitiɓe jeeya ɓe noon puftinama e nder foftinogo ɓe puftinago bagage mabɓe yiita tawa toon fetilaji kewɗi no fewi kuure kewɗe carte d'identité ji ɗi leydi Ghana kami Burkina Faso ne wonde téléphone aji kewɗi kami piisuji ɗiɓe kutorto e kala saaha toppitiɓe service renseignement mo leydi Ghana mbawi jokkodirde e service renseignement mo leydi Burkina Faso hen goto noon photo mum carte mum d'identité tawaɗo toon inde mum ko Diallo Naftu Diallo Nufu jafoɗon Diallo Nufu kono inde makko to leydi Ghana toon ko Abdullaahi Ibrahima so tawi ko inde makko wonde kayitaji makko to Burkina Faso ko Diallo Nufu on ne loske ne witte ne yiile kañum e goɗɗo mo wondi taw ko ɗacciɓiɗon carte mumen d'identité wadduɓe jungo e faandu ngam tumaɓe oɗon fannu to banggue gueɗe coɓɓittiɗe bene yeddi ha memi leydi ngam wiyede oɗo saaha koko heeɓi ngam jaɓɓade koninkoɓe leydi France taweteɓe to Niger fiɗɓe yaltude leydi Niger ɗo e mayirɗe
ndeɗo henna hittande e wiide hooleji leydi France Wilfried kan woni jogiiɗo konngol laamu ngu gouvernement o holliti ɗum woodani o arti e jillu Emmanuel Macron ɗum wonno ko juillet 2022 Macron fodinino Patrice Talon ma ɓeyden ɗum nden kay kisal to keerol mum ngam haɓade seɓɓitiɓe kono firtani base mintreɓe leydi France taweteɓe toon to Niger ma jippo toon to leydi Benin to Côte d'Ivoire jaagoɗo jangde leydi ndi arti e binditagol en ligne wo holliti beele ɓiɓɓe leydi kala mbawa jangude binditagol en ligne lycée collège fuɗɗoto ko 2 octobre ha 9 octobre kono kadi so tawi ko privé ko ujunere temedɗiɗi public ko temedde jeegoma ɗum ko caggal nde binditagol ngol ɗon gasno puɗɗinogol no gasi jeeɗiɗi août gasi no gasi 4 septembre ngam yidde ɓiɓɓe leydi kala jangga ɗon ɗo duɗɗe gudditi guila tan 1 lewru septembre to leydi Cameroun teska toon ko ɓeydogol cogguji guura no feewi woni ko ɓeydi e kala temedere 10 piccal 9 woni ko ɓeydi hen guilay maaro nebam lijumaji e gueɗe paɗuɗi fannuji kala hewɓe finoɓe toon oɗo saaha erima laamu ngu nde wattata haqqille muɗeɗo hen gueɗe ɗeɓe cufrata o saaha mo gonɗen Sud Soudan Salva Kiir ko hoorejo leydi Sud Soudan waɗi jillu mum ñande no gase jeeɗiɗi nduɗo hen leydi toon to Russie jokkodiral hakkude Moscou kame Sud Soudan hakkude Vladimir Poutine kame Salva Kiir ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni hakkude leydi Sud Soudan kamene wondi e leydi Russie to Maroc kene tolno e temedere kene tolno jafoɗon e 11 tonnes woni ko jagga taw ko cannabis jeegomo waɗoɓe on trafic international pawa juuɗe ɗum waɗi koye nokku biyeteɗo Buzinka wuro wiyetego Buzinka kam wuro wiyetego Mohammadiya ɗeɗo henno guure ko toon ɓen nanga ɗum ko caggal nde soforo e ɗoftirde mum wiya teb holliti ɓen tottuɓemo ɗeɗon gueɗe ɓen pawama juuɗe kamɓe kala tene ɓe teskama ko trafic international woni golle mabɓe joolam jabeeri gatten koye sifande nandiral hawnide no fewi hakkude Israila kame Allemagne ɓe ganduɗa leyɗele ɗiɗi ɗe beldano hay seeɗa caggal ko ɓenduno guilay laamu Hitler ko fate banggue juif uji barnoɗi toon kono sifande hawnide waɗi ñande nogas e jeetati duɗe leydi ɗum ko ñalawma hanki o systéme antimissile mo mbiyata Arwaw 3 état hébron kane wona million ngaji 4 walla mbiyen milliard uji 4 ko préje euro jogori kay wanjede hen ɗo e duuɓi ɗiɗi foti gasde pewnugol ɗum ɗon beele kadi rentorade e huuɗade wonande gueruji jeehoji e nder windande kala Pays-Bas ko fisiyaɗa pello goto felli e Rotterdam yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittal men goto gañi en kanko pelluɗo noon to capitale néerlandaise o wiyama Teb gorko mo duuɓi 32 kono ala kala ko jangta e makko taw Russie fandare mum ko ɓeydude ñalawma hande o yeeso parlement leydi mum ko fari banggue budget taw kadi ganduɗa ko ɓeena koñinkoɓe leydi ndi ɓeydude on sembe ɗon ɗoɓe gone guerre hakkude leydi Russie kame Ukraine kame menace wonande aduna kala faade leydi Russie ko fate banggue ɗannotoɓe maaje ɗanle ndewani lawol woni migrant clandestine taw rewani lawol France waɗi proposition leydi Italie wonande ɓen taweteɓe leydi mum taw ko arɓe toon to Italie kala hen jeeyaɓe leyɗele francophonie haaloɓe français ma France dogue koyɗe jaam beele ɗen leyɗele cehilaɓe mbawa jaɓɓade ɗen hoɓɓe guitte nawteɗen leyɗele hayso joomine nawtoye e nder leyɗele mumen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garan ɗen kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so ala ko faddima on ketto musidɗo moon Haali Abouba